ɓuri yimɓe capanɗe jeetato julɓe sunit en nanngama to Wagadugu talata faltiɗo o ɓe gonno koye seppude hollude mette mabɓe nangule biyeteɗo imam Mouhamed Kindo gila hanki wiide wono yiilade nder médiaji renduɗi hollude ɓe nangaɓe no ɓorni comci konu no waɗa e eltoji juma mawɗo suniten to Wagadugu uddama gila hanki alkamisa ma en gartu hen to Mali kam dental awokaɓe adunaru awokaɓe immiɓe nder leyɗele 42 adunaru ndu ƴeesi konngol ɓe noddi maître Mountaga Tall e ɓiɗɗo makko Cheikh Tall accite no ɓuuri yawirde ɓe ko diftaɓe fuɗɗode lewru ndu gonɗen to Bamako kabaru fuu heɓaka e mabɓe ɓe awokaɓe noddi laamu faddewu Mali laɓɓina o alhaali Sénégal ko hande nogas e jeenayyi lewru joyoɓuru maître Abdoulaye Wade heɓi duuɓi temedere koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeegom o yi aduna to wiyete Kébémer hakkudere Sénégal jooma gandal neɗɗo politique horejo cincuɗo fedde politique wiyetede parti démocratique sénégalais o laamima leydi Sénégal fodde duuɓi 12 ko daraninoɗo démocratie nder Afrique Sénégal ruttanmo teddugal e fuɗɗode lewru aroru ndu tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Burkina Faso ko ɓuuri julɓe suniten capanɗe jeetato nanggama talata faltiɗo to lamorgo ngo hono Wagadugu ɗum ko caggal nde ɓe juɓɓini seppo gam hollude mette mabɓe e nanggogol almami mabɓe Mouhamed Kindo gila alkamisa hanki vidéo no yiilade dow médiaji renduɗi ɗo jingganoɓe imam Kindo ɓorni comci konu no mbaɗane eltoji ko ni ardiɓe laamu fadde ngu ƴettiri feere ɗi seppoji adiɗi lundade laamu mabɓe keroɗen Fatoumata Sisavane fitinaji taskama e talata yawtuɗo e dame juulirde sunnayankoɓe wonde Tumba Wagadugu ɗum ko caggal nde sunnayankoɓe yaltunoɓe keewal hollugol mette mabɓe saabu ngol nanngugol o almamijo mabɓe Mouhamed Kindo buga e mabɓe gaz lacrymogène ɗum addi yoɓe sakito siftinde o almamijo mabɓe holluno yeeso yimɓe konngude liddiɗi eɓɓore saria toppitiɗo ndimaku diina e nder Burkina Faso policiɓe haɓoɓe murtaldu nangono ko ɓuuri capanɗe jeetato e ɓemmoɓe dirnoɓe gila e talata faltiɗo kabaru hay goto heɓaka fi mabɓe ɗum jibini haalullaji ɗuɗuɗi e nder Wagadugu kumpide goɗɗe nanaɗe no wi wondema ɓe yimɓe nangaɓe naɓama ka tande haare haɓugol kuliyankaku kumpide goɗɗe kadi no holli wonde koye mabɓe fembama hiɓe leptede gila hanki alkamisa vidéo no yiilade dow médiaji rendo wonɗo e hollude ka jingonoɓe imam Kindo ɓorni conci konu no darna e tande haare fi eltede hito nanago e nder vidéo on no seediti wonde ko seppoɓe nangaɓe e talata ɓen tigi e kadi iɓe ka dakorde kono laamu no noddire CRS hitogon kadi no andini wonde eltogon no jokki kono ngo andinali de eltogon timmata caggal dartingol ɗi seppoji sunit en juma mabɓe mawɗo gonɗo toon to Wagadugu uddama hanki alkamisa ɗum noon ngol uddugol ko ha ko arata o kabaru noon hokkiri ɗum koye cimtol gouverneur diwal Kadiogo o wiyete ko Abdoulaye Bassin Kakki ko kanko tottiri oɗo kabaru ko wona ɗum saabingol uddugol ko hulde e jiɓru waɗa ɗon ɗo Wagadugu